Kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam ñalle mon hande ko aljuma 10 lewru avril hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom. Kabaruji moɗon e demgal Pulaar guidoɗen ko toon to e Washington tugnadi kadi ko yalti juge goto fédéral waɗi ñawore muɗum hande wi wonde koɗo kanko Donald Trump yamirore nde wonno e lewru mai tan ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom dartini kala kalisa jahannoji e radio ji ɗiɗi NPR e PBS wiide makko kanko ɗo juge wonde ɗum ɗo ko hunde lundinde constitution en États-Unis ko yamiri kanko juge Randolph Moss wonde ko hay sindo waɗi nde ɗo e ñawore wonde ne wayni ko ala kadi ko jogori firtande ɗiɗo radio ji saudi congrès mo États-Unis ko kañum hoore mumen wayni jaɓinde ɗo yamirore ko kañum kadi a yamirti ɗon kalisaji jaheedi ci radio ji public e nder kadi ko waali wi wonde ko tawi wonde ko kanko Donald Trump pour adde ɗiɗo kalisaji yaade ɗiɗo radio ji ɗiɗi biyeteɗe NPR e PBS ɗum ɗo fof ko sibabunde kanko Donald Trump o weltaki ɗiɗo radio ko kaali ko fate bruji ɗi jaadani e yidde makko kanko Donald Trump ɗo kadi ko hunde nde o wanno e campagne makko kila mara wonde kala radio ji ɗi kalata no yiɗiri ha ko gelminowo ɗum ɗon ha hande habaruji men e États-Unis en wayni ko toon to Maison Blanche ko jiɓor woni toon oɗo saji jiɓor ndu noon addi ɗum ko sibabu kanko Melanie Trump joom suudu kanko président Donald Trump de wari hanke télévision ngaji omo haala gueɗe parde Jeffrey Epstein e nder ko haali kanko Melanie Trump o wi wonde kanko e Jeffrey Epstein ɓe meeɗani wonde sehlaɓe o meeɗani jolde e avion ngaji Jeffrey Epstein o meeɗani kadi wonde nokkuji ɗum noon ko dundini kande kanko Jeffrey Epstein o jeeyi o haali kadi kanko Melanie o wi wonde ko Jeffrey Epstein wona kañum a waɗi haw andodiri e Donald Trump o wi wonde kala rewɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo en takkoɓe kanko Jeffrey Epstein o bonni gurdam mumen yo jamire gara toon to congrès mbawa settade ɗum noon kadi Amérique naaɓe keɗo ɗumen ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa ene haawi yimɓe wewɗo saji par ce que kanko Donald Trump kala ko fati Jeffrey Epstein haalu ko gueɗe ɗo yiɗa haale ni tumani wonde ko kanko Donald Trump ko waɗimo seg ministre toppitiɗo ko fati justice leydi ndi ko sibabunde kala ko woni dossier e Jeffrey Epstein lollina tawi kanko joom suudu makko kanko Donald Trump naara kadi ɓeydo ñañude ko fati Jeffrey Epstein ɗum ko hunde jiɓorum no fewi tumnaji galleji janiyankoji won kaali hono kanko Donald Trump o wi wonde ko tinani joom suudu makko ene jogori yaade toon huccidde télévision ngaji ne haala fati Jeffrey Epstein kono noon ko wawi wonde foof andaka holko woni sababu muɗum kono noon kanko Melanie Trump en wayni ko haaluji makko nen continue hande mawninde kadi dossier Jeffrey Epstein majjunoɗo sibabunde guerre Iran kam États-Unis kam Israel ɓe goni oɗo saha hande habaruji men toon to Washington on kanko JD Vance vice président mo États-Unis ko gummotoɗo ɗo hande faade toon to Pakistan kanko JD Vance o yaada toon to Pakistan ko haaloyde nanodiral kan gongal hakkude États-Unis e Iran oɗo saha pour dartinde guerre ko ken wonno jonti ɗum noon tugnade hande ko wiya ko ɗaminama woni jogori fottude toon e Witkoff on kadi ko envoyé spécial mo Donald Trump on jogori kadi wondude toon e hono Jared Kushner ɗum noon kadi ko ismu Donald Trump siftin ɗon tan ɓeeɗo ɗiɗo ene wayni ko kañumen gonno haldatonoɓe toon to Genève haade har nde fuɗɗati ko kamɓe Iran ɓe kollini mbi wonde ko ɓe kolaki ni hay ɓeeɗo ɗiɗo kañumen kaldatono hadde kamɓe États-Unis e kamɓe Israel aldemen ko wonde foof haala ka ɗaminaki no fuɗɗo toon to Islamabad samedi janggo pour beele en ƴeewa holno jaam dañira toon to Iran noon ha hande ne wayni ko kanko Donald Trump e nder kadi ko yaltini hande o wi wonde ko so tawi nanodiral dañaka hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran kamɓe États-Unis bomboji ɗeɓe kontinta ha hande kabaruji men États-Unis tumnade kadi ko anda oɗo sadio noon kanko Kamala Harris mennoɗo wonde vice président ancien président Joe Biden o mono miijo oɗo sadio joni ƴewde so tawi kanko hoore makko mo jogori wontude kadi candidate pour wonde président mo États-Unis e nder hitan ujunnaji ɗi nogas joyi kanko hoore makko o wino wonde ko sikkani mo jogori wontude candidate gardotoɗo leydi kono noon e wayno oɗo sadio sibabude caɗele oɗo sadio ni kanko Donald Trump o jogui ɗaminede kadi wonde ko hawnaki républicain ji ma jogor timumen ma jogor jan caɗele omono miijo wonde ko jomo jogori wondude candidat ko ɗamina kadi candidat ji goɗɗi ko hawnaki kanko gouverneur mo Californie Gavin Newsom ɗamina ko kanko hoore makko ma won candidat oɗo sadio min goni koye fuɗɗade d' abord campagne ko fate woteji tan ujunnaji ɗi nogas jeegom pour wonande sarɗi onkoɓe toon to Washington e caggal muɗum kadi ɓe pewnoto kamɓe démocrate en kamɓe républicain ji ƴewde holgono candidat ji républicain walla démocrate e hitande ujunnaji ɗi nogas jeetati habaruji men to États-Unis hono laana jano ko dow
biyata Artemis non kadi ko laani yimɓe nayno ngoni hen e jamma hande ɗaminaka mo kala laani ka ma artu toon to leydi 17h53 ko nden laani ka donc ne jogoto nattude e weeyo taringo leydi ndi tungnaade koɓe kaali mbi wonde ko laani ka so naati e weeyo taringo leydi vitesse muɗum ko 25 ujunere mayel par heure ɗum noon hawrata ko laani ka ene wayno yanoyti ko toon to geeje head Pacific Ocean de diwan San Diego e 9h ko nden ɓe mbawata kamɓe koɓe mbiyaltinede e laani mabɓe kamɓe ɓeeɗo astronaute nayo wonnoɓe toon mawo joni balle sappo halburuji men États-Unis cekkitorɗen koko fati e ngallu tungnaade kadi e rapport jaltuɗo ɗum noon ummiɗo toon to département toppiriɗo ko fati e liggey oɗo rapport kadi yalti ko hande aljuma mbi wonde joni sibabude guerre gonɗo toon to Iran wayno oɗo sa joni gurdam ɗam ɓeydima tidde ɗo kene ɓuura 3,3% ɗum noon ko inflation tuggi tan ko andano e lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi prix ji kala ko ñamete e ko hutorte tuggi tan février ha mars e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ne wayno ɓeydima 1% joni sibabude kadi guerre gonaɗo oɗo sa joni guila e essence ha e gaz naturel andaka to jogore ha ɗum ɗo fof noon e tugnade hande oɗo rap gummiɗo toon to ministére tokkitude liggey mbi wonde ko ne wayno ko gurdam ɗam koko ɓeydoto continue sattude haysindo guerre o dartima habaruji men international nawata hen ko toon to Pakistan e tugnade kadi en ko anda hono kamɓe Pakistan naɓe mabɓe jabbo janggo délégation ngaji Amérique e Iran e Égypte e leyɗel goɗɗe ƴeewoje oɗo sa joni jaam dañira toon to guerre mo ganduɗa kamɓe États-Unis kamɓe Israël ɓe puɗɗi ɗum guila nogasi jeetati lewru février ko anda tan ene wayno ko toɓɓe kalateɗe hen ɗo oɗo sa joni adduɗo jibru wonande ko fama hen tout ko fati kamɓe Iran koɓe kaɓire oɗo sa joni wi kala ko fati en fawde kalis e kala laaɗe dewoje toon to cirtol biyetengol Hormuz tugnade ko anda e subaka kadi hono kanko Donald Trump haysinde wonde ko kamɓe Iran naɓe kamɓe Pakistan naɓe kalini kanko Donald Trump o jaaɓi wonde ko Iran en foti fawde kalis kala botoji dewoji ɗon ɗum noon pour walla ɗum matude leydi muɗum en wayno ko ñalawma kadi ko kanko Donald Trump o e nder kadi ko windi e média makko social wi wonde ko fati e fawde ɗiɗon botoji kalisaji ɗum ko hunde de o jaɓani ko wonde fof haalde kamɓe kaldigal mabɓe toon to Pakistan ene ɗamina wonde leyɗele en gonɗe hakkude États-Unis e kamɓe Iran e surtout kadi caɗele politique gonɗe o gato États-Unis hawnaki ma waɗ pression mawɗe ko Donald Trump dartinde hareji ɗi Israël ɓen continue wiide ha hande ko nanodiral gongal hakkude kamɓe États-Unis e Iran nawaniɓe kamɓe pour guerre moɓe goni toon to Liban nde noon tugnade habaruji gummiɗi sur radio France international haysindo kamɓe Israël ɓe continue ñagade kamɓe Liban yoɓe mbaɗ négociation Beyrouth kañum hoore mum wi wonde donc il faut que d'abord kala ko woni bombardement ji mabɓe kamɓe Israël ɓe dartine donc tugnade hande habaruji gummiɗi toon ñande allarɓe ɗo kamɓe Israël naɓe mbari ken wona 3 neɗɗo sibarde bombardement ji toon to Liban ɗiɗon bombardement ji kadi ha hande tugnade radio France international communauté international ne kondinan kondanaɓe kamɓe Israël hay kanko Donald Trump e nder kadi haalluji makko haysinde o haalluji ɗi laaɓani en wayno ko o wawino ñagade walla wiide wonde ko kamɓe Israël yoɓe gustu bombardement ji mabɓe ɗi en wayno ko pour beele jaam walla kaldigal gongal oɗo saji hakkude kamɓe États-Unis Iran beele ne wawa yaarude yeeso ko wawi wonde fof en wayno ko anda tan ko kanko Donald Trump kanko moni mo jaɓani wiide wonde ko Benjamin Netanyahu il faut ko dartinde guerre gon toon to Liban habaruji men international toon to Sénégal hono kanko gardiɗo CAF hono kanko Patrice Mostep noon ko conférence mo wonno o yedditi tuuma muyi mo ganduɗa kamɓe Sénégal naɓe jogui ɓuri wiide wonde ko CAF ko yimɓe corrompu en ɗum caggal nde ñawore waɗa noon toon taw ko cour d'appel mabɓe artir résultat ji match bannoɗo hakkude kamɓe Sénégal e Maroc wiide wonde ko Sénégal ene foti artirde jeenari ndi henna sibabude wonde ko kamɓe Sénégal naɓe jaltintere haysinde wonde ko ñawore nde en fotno wonde ko ñawore ummide toon to arbitre tato arbitre jaɓino match continue kanko Mostep noon o wi wonde ko ala yimɓe CAF ɓe o andi taw ko yimɓe ganduɗa en tuumaɓe meeɗi yenede walla jaɓa yenede oɗo sa joni hande ne fada wonde ñawore ne foti ummade toon to ndeɗo fedde tuppirinde ko fate ñawde kala gueɗe patuɗe sport toon to Djibouti kamɓe Djibouti naɓe goni kadi ko suuɓade hol gardotoɗo leydi ndi ko anda tan ko kanko président Ismaël Omar Guelleh kanko hoore makko ko candidat kadi ngol ɗo wonata lawol makko jeego wiwol kanko laami leydi ndi guila hitande ujunere 1999 o yarata oɗo sa joni ko juuɓi 97 kanko jiɗɗo heftude laamu makko hono kanko biyeteɗo Mohamedou Farah Samata jeyaɗo ɗo parti biyeteɗo United Democratic Centre est ce que kanko ko hoore makko mo jogori hebde woteji ngol ɗo woni lawol jeego wiwol kanko gardiɗo leydi Djibouti ndi omo wona kadi candidat kanko biyeteɗo Ismaïl Omar Guelleh toon to Sénégal hande kadi ne wayni ko kamɓe yimɓe liggotonoɓe ko fate transport wonnoɓe grève fédération de syndicat de transport routier gonɗo to aljuma han mbawi dartinde grève moɓe gonno guila ñande 13 lewru mars ɓe gonno koye grève e wulitade mabɓe sibabude laamu ngu salima haldude ma communiqué moɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ko grève o natti caɗele mawɗe wonno toon to Sénégal surtout yen guure mawɗe ko wayno Dakar kalani holko woni sababu eɓe dartine grève mabɓe est ce que koɓe nanodiri laamu walla keeɓi koɓe namdotono hande toon to Sénégal kadi honno kanko premier ministre Ousmane Sonko kadi ne wayno arti kadi public ɗum noon kadi ko caggal kanko hoore makko
makko haaluji ɗi o haali ko yenni hen hono gardiɗo leydi États-Unis hono ko Donald Trump e wiide makko kanko Ousmane Sonko hono Donald Trump wona neɗɗo gadduɗo jaam e aduna o bonniti no feewi gueɗe ɗe waɗata ɗe ɗum noon fof noon ko conférence Pascal Boniface conférence mo wanno toon ɗum noon ko conférence o kadi ene wayno ko kanko Ousmane Sonko haaluji ɗi o haali ɗi oɗo sadio addi polémique toon to Sénégal yimɓe won hen miijoroɓe wiide wonde ko kanko Ousmane Sonko est ce que haaluji ɗi o haali ɗi en ko ɗum ko place makko sawde kanko ko premier ministre kadi o jeeya koye gouvernement yimɓe toppiri wi affaire étrangère ponno haala ɗum walla kanko gardiɗe ɗo fonnaɗo won hen kadi wiɓe wonde ko kanko Ousmane Sonko haaluji ɗi o haali est ce que ɗum ɗo kadi ko haaluji hawnayi ko gonga ne fonno en foti haalede par ce que Donald Trump ko waɗata ko gueɗe ɓurtu won haalɓe kadi mbiide wonde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa kanko Ousmane Sonko foti wattede place makko ɗum noon ko Bassirou Diomaye Faye ene wayno ko kañum hoore mum deƴƴere mum nde ene ko hunde ɓurtude no foti ummade ko yaaci par ce que mona bonnan ɗum laamuɗo Seydi Touré golle ma jooɗi peeɓi musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam